Assalamu alaikum bandiraɓe meɗen ƴeewoɓe télé meɗen no télé Pinal TV ƴeewoɓe wonɓe mali e wonɓe caggal mali fof calminama sanne e yewtere meɗen yewtere wiyetede humpito e hande en noddi sakiraɓe meɗen ɗiɗon e woni hanko makkital hiiɗi e junggo meɗen ñamoga e ga junggo nanoga Hammadou Sem aywa yewtere meɗen ɗo ɗon e immade madde won noddude baale politique e association ngaji goɗɗi e leydi meɗen ndi jewtiɗen kabaru majje aywa makkital assalamu aleykum. Waalaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Aywa matti bismillah kono ngule joguiɗa e fewtude e ƴeewoɓen o wakkati kono ngo jogimi fewtude pulako e salminde ɗum e denade ɗum e darde du'aw so wakkati mo gonɗe o eɗen kasindini e du'aw sanne sanne en noon gol kongo jogimi ko fewde pulako e darde du'aw. Aywa monsieur Sem bismillah. Assalamu aleykum sakiraɓe e bandiraɓe mi joti yimɓe fo lande ke jammuɗum en min miɗo wiya Hammadou Sem miɗo jeeya cabbuli aljuma janjoɗa e laamu mutti ƴuwanmi to jami mi joti yimɓe fo. Aywa makkital bisimilla wawi haalande homo woni makkital hoto makkital jeeya hoto makkital jooti inchallah mi weltinike ɗon sanne min makkital mbiyetemi mbiɗo jeeya cabbuli aljuma mbiɗo jooɗi bomo hande yirmojo plateau nde men andiri sutura bo cité ton jooɗimi hande. Aywa makkital e dow walde nde woni ko garɗon hande walde mi garmi e muɗum jeunesse cabboli kañum e jeunesse kunari sababude walde woni ko waddi kam ɗo mi e saki kam o famminde surbaba inchallah. Aywa jeunesse cabboli kañum jeunesse kunare ɓille famam so wiyama kunare tan ɗum woni jonke moftude na motti essayé wara e yande ok d' accord bisimilla moɗon e dow Pinal TV. Aywa makkital walde jeunesse cabboli hene joƴƴinɗon association hene walde nde joƴƴina jeunesse cabboli o tawagal no wona walde joƴƴinade wona hana association imma tan joƴƴine ni ko tawagal goto fof wara jaɓɓo goɗɗo hokke no hewɓe jaɓɓi yeesoji amen Allah hoddiri hande minen goni hoore majjum no caggal majjum adnani a waɗa développé a yimɓe ana change o hande min kawriti min gaɗi pindam walde nde kono holno wayno arande ni kañum joni différenciat ɗum hakkude muɗum ɗole hanno windinoɓe aranɓe no ɓe gollirayno kañum e laamiɓe hande ɓe no gollirayno ni ala seedi maintenant e ko jimmi famde walde nde ani kuma wi walde tawagal maintenant est ce que guila nde ɓe jogui récépissé wanden ɓe ngalano récépissé ka ɓe jogui gadde ƴettide enen fulɓe ɗum andude nenno hande wakkati gaddo hande o wakkati o papier sellinta won walde nen alhamdulillah walde nde cabboli min jooɗi cabboli aljuma walde ne jogui récépissé hande e dow inde cabboli. Aywa walde nde darde hende woni ko makkital dari e le walde nde walde nde ko makkital dari e walde nde min woni président walde nde neɗɗo fof dawanɗo cabboli so dewi yaade ndarude moƴƴere fewde e cabboli min woni hoorejo walde min woni hoorejo muɗum damanɗo cabboli fof inchallah ɗumen place e walde. Aywa monsieur Hammadou Sem aywa bisimilla ande poste homon ko gatta occupé e ley jeunesse cabboli mi joti on sanne bon ley walde cabboli nde min mi trésorier min mi trésorier keƴaɗo jonke hana darde kabaru hunde fof dari banggal jawdi en kañum donc min woni trésorier walde nde hono président makkital wini tan walde nde nde won récépissé hande ka saabi ley ila 2017 aɗa wayi hono joni no wiiri walde tawagal ni no kulle ɗe mbayltirto ni bo joni min daari récépissé saabi kala ko joguiɗa e aduna fuu so ɗowol wala hen hande ɗum wala sembe ley 2017 o min gaɗi walde nde renouvelé wona hono wadde nde créé ene woodi no min gaɗi nde renouvelé bo donc min daari e récépissé e mayre les récépissé o bo jonka ana wayi hono création mayre hawri le 13 février 2017 nde walde nde waɗa créé kasen voilà min daari récépissé ɗum min keeɓi récépissé amen alhamdoulillahi
hande ka miɗen puɗɗi gollirde récépissé o jaati. D'accord, famama sanne. Jonno sa mi faami han ko mbiɗo ni walde nde woni walde tawagal noon. Jonno hande wakkati mo gonɗo hunde fof neɗɗo golli tafu sana tawi ana gollida kabaru yamirore laamu. Ɗum saabi sa 2017 13 février muɗum nda ɗo jalti dow récépissé on ɗum hande ana wawi wiyede jeunesse cabboli ana jogui e récépissé muɗum. Aywa caggal récépissé o neɗɗo san yiɗi natude le walde moɗon nde est ce que hono wawi natirde e walde nde ɗulle onon jeunesse cabboli tan neɗɗo jeeyaɗo banggue ana wawi natude e walde nde makkital walde nde walde Sourou Baba foof komin muuyri walde nde so mi hannenoma puɗɗode haalde wi walde tawagal wona walde cabboli tan kamen cabboli koɓe no nenno neɗɗo fof mo jiɗɗo cabboli kañe emo wajibi mum wonen cabboli fof ana tawa e walde nde miɗen jiɗi ɗum tawde ame e walde nde sabu komin muuyri walde nde moƴƴere tan fa warta e Sourou Baba cabboli no wawi tawe ana cabboli ka sa yiɗi cabboli ala jogino no ala walde nde ala to ɗum no ɓi cabboli wayi e walde nde min fof hakkiɗo fof mo ɓi cabboli wonan ɗum e walde nde andaɗa ɗumi o hakke e walde nde. D' accord e gartan ga Hammadou Sem ga aywa Hammadou Sem maintenant aɗa wawi haalande ko ɗum sendi walde nde arande kañum e hande ko ɗum woni différence hakkude walde nde machallah différence ko woni walde nde arande nde tawagal ngal e kañum e joni o différence muɗum heewa différence mum heewa par ce que min tawi mawɓeɓe eɓe gondi eɓe nanguidiri minen ka mi immike cugako amen jaati min tawi walde nde suudu école amen mawɓe kamɓe joɓata jangguinoɓe école ɗum fo e dow walde nde ƴuwi ɓe gaɗan cotisé kalisi ɓe keeɓa ɓe joɓiri jangguinoɓe école ɓe fadde gouvernement ɓantude yoɓugol école ngol bon minen ko Hamadou mi immike min jii ɗum a mawɓe miiloji mabɓe ɗi iɗi moƴƴi sanne sa tawi mawɗo ma waɗi ko moƴƴi a ñamminan tan wakkatiji galda bon joni min keeɓi suudu école sukaɓe janggi jangguɓe ngo hen e amen bon koɓe janggi ko jonka min mbi walde nde nde hana yoppirede ni ene tan jonka min daara e mayre ɗerewol récépissé donc ɗum waɗi somin daari récépissé o no mawɓe noɓe taƴiranno walde nde ni fa hande nomin taƴirta nde lewru fuu ɓinguedi fuu waddam temedde ɗiɗi min gaɗa e keesu bon ɗum ni min gaɗi hen aywa monsieur le président ɗo woni makkital maintenant e walde joni so a daari a tawa walde fof aɗa jogui objectif ɗo woni immade walde nde walde nde tawagal ɗo o Sam haali Sem haali seeɗa maintenant wo daranade faabade Sourou Baba sendu école moɗon arande walde nde woni ko darani kañum segoto yoɓa jangguinoɓe maintenant caggal onon tawi ɗum ko ɗum woni ko ɓeydu ɗon hen na ko ɗum woni ko ɓuytuɗon hen caggal makkital ɓamti laamu caggal makkital ɓamti laamu alhamdulillah min gari min tawi noon no o wiiri ni min dawɓe min ƴeewi min kaldi cotisé temeɗɗi komin mbowno jogade faami mo ɓami jangguinoɓe école ele premier année fa école yeey 6e minen joɓotamo nenno min ƴeewi aduna ne yaaha a change o nenno min cansa golle o min noddinodamo noddude Sourou Baba goto fof wadde ko Allah wawni ɗum nenno on somme o walli Sourou Baba sanne sanne yimɓe hewɓe ko yeni Sourou Baba ɓe cabboli mballuɓe cabboli e o somme les semaine goto ko min keeɓi brésil min keeɓi jawdi fa yoni dow balli ko Sourou Baba nenno e dow majjum cabboli heeɓiɗo daro mawɓe cabboli ɓe ɓe andi ɓe gon sukaɓe mbawɓe lontade ɓe ñande ɓe ngala alhamdulillah min udditi compte banque e dow walde nde caggal min ɓanti golle o e dow laamu min utti compte banque o mo yaa somme lewru fof komin keeɓi trésor ani jooɗi ɗo ko watta kanko watta somme o ele compte o nenno miɗen jogui so miɗen jogui probléme mina miɗen kasidi e dépasse ele somme o iwata jawdi amen e jawdi banque woni nenno ɗum fof hakkillaji lobbini arande nde min kalfinanno nenno min ƴeewi aduna yarata noon hande jawdi amen le banque woni sériel laamu ɗo no andani min walde nde hono min mbirima récépissé o min gollira mon miɗen jiiɗi du balligu yimɓe balloɓe min yalla Sourou Baba ne yaara yeeso sabu ɗum ni walde muyrama
aywa d'accord donc en natan e li kabaru golleji modon de walde nde joɗɗina ɗon ɓamtuɗo laamu wadde wakkati mo gonɗen hannde o aywa monsieur Hammadou Sem bisimillah wawi haalande e réalisation ngaji moɗon seeɗa ko walde nde heeɓi gollude wadde mi hokkude président haala mbiɗa wawi jaati komin ɓanti laamu o ko dow walde nde min golli golleji fa heewi min golli fa heewi sabi min daari projet ngaji min ngala ni pompi min jogi min daari projet ngaji paabomi salla minen keɓa pompiji a faami bon projet wari faabiki min keeɓi sato forage ɓesni min forage min keeɓi sato hande alhamdulillahi min gondiya hande min gondiya bon ley min keeɓi wawde wadde ɗum bon fay hande miɗen tuti leɗɗe du e ngendi ndi fami sukaɓe hon fou yarna sabi sa nani gurdam fou so leɗɗe du ana goodi ana moƴƴi sanne bon min gaɗi ɗum du hande komin mbawi wiide komin gaɗi réalisé seeɗa dow mum ley ɗum no miɗen jogui anniyaji kayen projet ngaji fa heewi kabaru honno miside amen nde fanɗi e nde jonka nde hiɗɗini miɗen daara salla minen keɓa min maha miside joni ɗum min gondi wadde hande ka monsieur le président woko mbawɗa ɓeyde dow ko Hammadou wi ko bon woko mbawa ɓeyde ja hono haalirni haala ka fo to ɗon anni oni fuyo moƴƴinde o nene miɗen jetta ɓiɓe cabboli kañum e kuyanoɓe cabboli fo sanne min jetta jeunesse cabboli sanne sabu laamu sa wiyama an woni laamaɗo no an a leyno mbiyaɗo koka laamu o ɓe laamiɗaɓe ɓe woni kañum sembe o ene ɓeɓe cabboli nangodiri eɓe gadda ɓe ittida ɗum yo moƴƴere mawde sanne caggal o wi projet ngaji minen jogui projet ngaji fa heewi o haali ɗo projet o fof min ɓuuri hasindinde hannde projet miside miside tawal ngal noon misideje ɗe annun ɗenɗe ɗe min jogui hannde minen kasidine miside miɗen jiiɗi du sembe wonko min ngala ko yettinta min wawde wadde miside sana ɗo anni amen feehi majjum sanne miside ɗum fof e mboɗi min hannde ɗumen goni hannde wadde hannde fowde e cabboli kay inchallah aywa komi e dow cabboli kañum e dow kunari aywa bisimilla monsieur le président cabboli aɗa wawi haalande haala walde kunari nde seeɗa ko ɗum sendi walde cabbol nde e walde kunari nde inchallah mi wawi haalande affaire walde kunari sabi kunari keno gelle kunari gonɗe ley kunari ɗe mi woñi ley hakkude majji alhamdulillah walde kunari du tutama min tawino ɗum du ka aduna an ya fon heyɗita walde tawangare noon min tawi walde jeunesse kunari ko wona hannde wona walde ndiyendi ɗe walde jeunesse kunari fou gelle temedere e capantati eko fawi ko yoko jeɗɗi jeeɓo allahu alam anndi ka yaha an fawi ɗum ka yonen no ɓe fuu eɓe daara ɓe naara dammugal gootal ɓe jaltira dammugal gootal probléme meɗen o yo ɗum no hakkillaji ɗi picci neno miɗen wadde kunari nde ko hawrinde nde fane rentina suudu baba kunari fou ɓe naara dammugal gootal ɓe jaltira dammugal gootal le wadde kunari nde mi conseil hen mi wona président mi conseil président men e wiye président amen ana jiya Sampane Boori Ali ana wiye Boori Ali o woni président amen premier conseil amen yo Sékou Korobara ana jeeya Badio min ɗo mi wayi conseil en wadde kunari nde wadde nde fuɗɗama ca bisimilla walde kunari nde bon kayre nde fuɗɗama le 9 10e mois 2020 ndewn ko keɓɗo récépissé nden min keeɓi récépissé mayre eɗen mbawi ndewn ko récépissé walde tawangal voilà a faami nde walde tawangal no bo kayre du récépissé mayre le 2020 o yalti walde kunari walde tawangal fa hollita tan ɓingu babako enen jeyda ƴeewen hono gatten so kunari ɗum yaara yeeso sabu ɓiyade mo kalɗa tawɗa fof aɗa yiiɗi yaade yeeso bon ɗum ni yimɓe ƴeewi kawritin hakkilleji muɗum keɗintin ɗum hay joni miɗen gadda miɗen ittida kabaru fof ko wari dow kunari ngendi fof tawani ley kunari ley guelle ɗe mo wi joni ɗe temedere e ko fawi ko min fof miɗen matodira
alhamdulillah réseaux sociaux min ngadi groupe ɗum min kalda do réseaux sociaux kala ko waɗi ley kunari fuu min kaldan ley groupe o hon fuu heɓe waɗe informé anda ko woodi bo ɗum du yo moƴƴere mawde sanne aywa walde kunari ndele ɗum mbawi haalande seeɗa ko walde ndele golli na ko ɓamɗo récipicé walde hannde wala réalisation ngaji ɗi keɓɗo wadde ke nde wawi wande nde walde kunande komin keeɓi récipicé inde walde kunande e doppirɗan boori ali amadou kumbani nenno walde ɓe golli fagasi misiide fuu ma haali kunade nde walde kunade nde walde jeunesse kunade ɓe nani ɓe ittam ɓe jogui som koɓe ittata e ley golle maɓɓe oɓe nelda nde misiide henno kunari yo seeɗa e welana haala ka jooni nenno golle fuu ɗu so madrasa ngaji aɗa mahe so jangguiɗa mahe so ni haala ka yettike président o kañe e laamu jokku mumɓe ɓe jogui som oɓe darata ɓe gaɗa balligo yaade e joomumen nenno wande ɗum nde muyra kono muyra fande hawrina kunari wona jawdi tan kayre nde walde hawrinde leñol ngol kañe ɓingu mana ko amen omin tawi omin yiɗa perdude nenno zaman o yettike hannde heewɓe ana kinni goɗɗum kasi hakkille heɓama ko hawrintino sukaɓe famin keddorode ñon comme wi walde téléphone ngaji goɗɗi nde whatsapp ngaji kañe e facebook ngaji ɗi alhamdulillah min contodiri walde wona dow kunari tan neɗɗo fof gonanɗo kunari ɗo gonɗa fo yiwde Europe yaade Asie yaade Afrique ɓe fuu ɓe gon e noddaɓe e nde walde mawde walde kawrinore suba kunari sanne no walde nde golli ɗum ko mbimami misideje kañe e madarasa ngaji e jangguirde so tawi ɗum wonko heeɓi neɗɗo min daroto hen sana somin donku ɓiɓe aduna so ballodiri so kokkodiri juuɗe keɓal sembe sabu Allah wi kokkodiri hen gandire hakkillaji mo gandu en itti ɗum no walde kawral noon fa hannde hono mbirɗen mi tammi ɗum muyra alhamdulillah iɗo yaara seeɗa seeɗa aywa famama sanne aywa e gartan ga joom jawdi o ga kaygowo jawdi ndi aywa monsieur le trésorier e walde kunari na e garta e walde cabbuli tafon maintenant walde cabbuli keɓɓe moɗon koto iwata walde dental suudu baba cabbuli aljuma keɓe muɗum e ley ɓiɓɓe walde ɓe ƴuwata keɓe muɗum cotisation min gatta lewru fuu min kawrintinan kaalisi ko hawri fuu waɗa e junggam min trésorier o mi yiyam waɗa e versé chaque membre gonɗo chaque personne gonɗo ley walde nde jaaɗo cabboli ɓi cabboli so lewru wati mi joppata fe goto hon fuu noddete ɓeedu noddoɓe antum noddam min ƴeewidira hay hono woddi lewru wati haya lewru fuu min batan so min bati haya kaalisi o heɓama dammamani keɗɗe min jaa min gaɗa e versé les compte to bon ni min keɓirta kaalis o e kasen du miɗen ndema guese inde dow inde jeunesse miɗen ndema guese coopérative miɗen ndema ɗum samal en min jam min ndema e kaalisi komin keeɓi ko fuu min kawritina min gaɗa e ley compte amen e kasen du miɗen ko ndema jaafoɗa donc hana ko ndematon ɗum ko keɓɗon fof on connan mais nade connuɗon ɗo fof o gattan kaalis o ley compte moɗon min connan voilà non miɗen ndema guese min jeeye miɗen ndemana woɓɓe ɗum sa ɓi yendinki jaati sa wi fa ndemeɗa jeunesse o immata yarema e guesa maɗa joɓa ɗum sa yoɓi ɗum kalis o min kawrintina min jam min gaɗa e ley fandu suudu baba ley ɗini min keɓata hen mum kalisi aywa président on ko mbawɗa ɓeydude ko trésorier wi ɗum on ko mbawɗa ɓeydude trésorier ko wi ko gama jaati keɓal amen haɓɓi hannde ka miɗen jiiɗi keɓal amen yaaja miɗen jiiɗi balloɓe sanne du sabu yo walde enen ka yo walde finatawa eɗen andi nawaɓeɗe no andi ko finatawa woni dow muɗum eno ɓoggol bali e bali iwata balliguji ngaruji ɗi kañe e yimɓe jiɗɗo wallude ɓe mbawaɓe miɗen noddi pulaako fou hasindinde hono projet omin mbirma joni o ka keɓal amen hannde amen tan fami minen gollata minen gatta cotisé so min joɓa kañe somin golli min keeɓi somme min ndesa wallude e sodu baba cabboli so wonko waɗi e cabboli min itta ɗum min paydoro min pawtiro cabboli
nenno miɗen jiiɗi moƴƴere sanne fawde e cabboli e fawde e kunaari fuuɗu sanne. aywa monsieur le président par ce que hunde fof ɓinguel adama ko gollata a heɓa hen tiiɗallaji maintenant baale ɗe nde ɓamtuɗo laamu e warde ɗo gonɗen hannde ɗo par ce que tiiɗallaji wonɗi keɓɗo tiiɗallaji wonɗi min keeɓi ɗum kay ana laaɓani pulaw fof sabu min daari projet ngaji kurɗi fa walla min kammude tiiɗallaji gonɗin hannde ɗi heɗimi hedde on projet ngaji wadde financier fa walla min lede mbawi wiide tiiɗalla fof mo jogui ɗon sanne sanne wo rafi ndenago gonɗo leydi meɗen ɗum woni tiiɗalla amen on tiiɗalla leydi ndi jaati sabu dow iwowomo réseau motti ka nden on tiiɗalla min keeɓimo o réseau motti ɗum fof heeɓimo so sowona ɗum no min gayi hannde ni kañum min jiiɗi wayde ni kañum ɓe kunaare fof jiiɗi wayde ni sana tiiɗalla gonɗo hannde o tawanno min gaɗi arve sabu miɗen mbawi miɗen daara balloɓe sabu ɓinguel adama wawa goto wawa eɗen jiiɗi yimɓe ballodira yalla ala immo ka tiiɗalla no woodi wakkati ona tiiɗi ɗum ne aywa monsieur Sem on ko mbawɗa ɓeydude ko président wi kono kabar tiiɗallaji ɗi walde nde heeɓi sa Allah tiiɗallaji min keeɓi tiiɗallaji jaati min keeɓi tiiɗallaji honno président wiri joni ni tan joni ɓi leydi wona ɓi cabbol tan de ɓi leydi fuu ana foti en fuu eɗen kani fotore dow e leydi meɗen minen ka min daari projet ngaji e fami keɓ ma miside min keɓayi projet ngaji bon heddere laamu meɗen to joni laamu muttitoɗo projet ngaji kewɗi an to jaata to saabi nokku o hande mo zone mo hulɓini ayi bon ɓinguel adama kala ko darta e aduna ma fou sowona keeɓa ndenago bon so ndenago wala tan wala fof ko mbawɗa darde joni ka hande ka ndenago min darta ɗule hana ko tuuba ko mbi neɗɗo wawa haalde haala développement tawi jaam wara fula paix d' abord nde jaam heeɓa fof nde haala développement ok d' accord famama sanne aywa e ɗo ɗo jaldeten e kabaru baale ɗe naten e kabaru laamu o seeɗa surtout wakkati mo gonɗen hannde o laamu transition aywa monsieur Hamadou Sem bisimilla laamu hakkundejo koɓe gardi laamu warde hannde aywa hono tawruɗa laamu maɓɓe o aywa laamu hannde tradition gonɗen mu o bon no tawrumi ɓe hannde tan e mi e hooram ko mbawmi wiide tan mi jowtanɓe mi salmina ɓe ko mbawmi wiidema jaati tan mi yettanɓe saabi ɓe golli kadde bawɗo maɓɓe ɓinguel adama ko mbawɗa ko tan gatta saabi kulle kurɗe mali wala noon kulle kurɗe du ana fawino dow mali ko e mbawa wadde ɓe ittini en ɓe ngala kaɓorɗe ɓe codni en kaɓorɗe ɓe ngala kulle kurɗe ɓe daari laamu o hannde min kam ɓe wawi jotude ɓe nga fa hannde ko darranɓe tan ɓe tinno ɓe ɓeyda golle maɓɓe fa hannde saabi minen to min goni to fa hannde tiiɗalla miɗen jogui tiiɗalla neɗɗo ɓi adama golle maɗa kala ko gollata neɗɗo ka wawi wiide mi tilike golle nga tinno wiyete fa hannde saabi timmayi a faami ɗo haaɓo woodi so timmayi bon vraiment neɗɗo wawa wiide wonko a wawa wiide hen quoi mais kamɓe ɓe golli kadde bawɗo maɓɓe aywa monsieur Tall noddango e joguiɗa e fewtude maɓɓe Allah noddango joguimi fewde laamu mali goduɗo hannde o yettudeɓe e barkindeɓe kañe e duwanadeɓe ɓe tinno ɓe daara yalla ɓiɓɓe mali ana gadda ɓe daara yalla ɓiɓɓe mali ana ittide ana gadda tanke ɓiɓɓe mali gaddi ittidi tan moƴƴere heɓete moƴƴere mali ene fawi dow kawral so en kawri tan ko woni dow men ko iwan ɓe tinno ɓe daara ɓiɓɓe mali ɓe fuu gadda ittida ɗum mbawmi wiide ɓe tinno ɓe daara ɓiɓɓe mali ɓe gadda ittida yalla kawral yalla moƴƴere an wara ɗum woni moƴƴere mali d' accord famama so aywa monsieur Hammadou aɗa andi wakkati mo gonɗen hannde o e haala fof ɓurka wulde hannde sanne o kabaru constitution o ɗon wollitinde saria laamu mali ɗon saria 92 o maintenant laamu hakkudejo no wondi e dabere muɗum won yimɓe suɓaɓe fa moƴƴini constitution kesso o maintenant ɗo haala ka woni constitution yalla ala hani woylitede hana woylitede ɓiɓɓe leydi on ɗon poɗodira Allah e yiyande maɗa monsieur Sem
constitution meɗen o a biili an haani ko o woyliteno constitution omo haani ko waylte omo haani ko waylte jaati min kadi wawi wiide ɓe ɓooyi ɓe mbayltaydu aduna ko watta avancé no ko wodno arande ko ɗum wooda hande constitution meɗen kulle kurɗe ana godno he gonga keñe e kañum gonga hande walda a faami constitution min ka vraiment miɗo wawi jowtude ɓe sanne koɓe mbaylitita constitution ko ɗum ana welaka mi yiyay du koɓe kaali hen ko jimi he défaut mi e hooram constitution o komo hani wayltede ley hakkillam e hooram jaati ɗum mbawmi wiide hen aywa ene constitution ɗo e maati yimɓe ana poɗodira haalaji woɓe wiɓe le constitution leydi meɗen ndi saria muɗum laato l'état islamique won mbiɓe ɗo heddo e laïcité aywa ɗole ko ɗum mbawɗa haalande e dow muɗum eka woodi jaati bon kabaru laïcité e kañe e ɗum to état islamique o bon vraiment mi e hooranka mi yiiɗa leydi ndi koɓe état islamique o min kam mi wala hen e ley hakkillam par ce que ɓinguel adama dow fama kalta a faami hon fo gonga muɗum no leydi ndi nde heddo dow état laïcité o ɗum ɓuurimi famude par ce que état islamique o bon mi e hooranka ɗum vraiment ɗum wona ko nangi hakkillam eyi laïcité o min ka ɓuurimi hewdude banggue muɗum saabi so laïcité so koro mum famama par ce que hande hewɓe ana kaala par ce que Mali ni heeɓi so hunde wari so welaɓe tan noɓe jiɓitinta ɓe noddirta ɗum ɓe noddirta hunde e inde mum jaati noɓe jiiɓi noddirni noon ɓe noddirta ɗum bon laïcité o sona yimɓeɓe ɓe pammine koro laïcité o ko ɓe mbiyata laato état islamique o ɗum sona yimɓe pammine par ce que kala ko kalta ko wona ɗengal maɗa foof aɗa wawi majjude hen laïcité o yo français no état islamique o ɗum du yo français no bon tant que so e garta e dow ɗelle meɗen pamminɗen ko ɗum woni laïcité o ko ɗum woni état islamique o sona ɗum faame hen vraiment min ka laïcité o ɓuurmi yidde aywa monsieur Tall aywa ko ɗum mbawɗa ɓeydude e dow hen allah maintenant kabaru constitution maintenant e les saria ka yimɓe on ɗon poɗodira ɓeemi laamu o constitution charia ɓameteɗo charia diina tan dogata e ndew leydi meɗen ndi maintenant ɓeydu mbi no e leydi meɗen ndi tawi ɓey fof e diina mumen ɗum woni laïcité kañe état islamique allah ko ɗum woni yiyande makkital makkital mo landiɗa o yo makkital yo makki julɗo no nenno somin landiɗa en juuli cuɓotomi alislamique ha alislama ko ɗum togoto sawru alislama ko wala sawru caggal alislama wala caggal sawru caggal alislama ko nenno ka ko mbawmi wiide ɓiɓɓe Mali e ɗo ɓiɓɓe Pulako ɓe tinnoɓe kawral tan kawral pooli je iidali nenno kamɓe ɓe ndiyanta ɓe jooɗoɓe pamar dow mum kamɓe koɓe pamar dow mum fuɗɗode moƴƴere leydi ndi koye min ɗum mbawmi wiide ɓeɓe leydi ndi ɗum woni côté ɓiɓɓe leydi ndi ɓe tinnoɓe pamara ɓe jeddi maɓɓe ɓe gatta e liddi maɓɓe ɗi moƴƴa e leydi moƴƴa feyi e galle wona haala e leñol wona haala e suudu baaba jañolol ɓe tinno tawi hakkillaji ɗina udito ɓe jaajino aduna o ko ƴaɓɓino ko kañe ko fayi warde kañe e to eno gonɗe hannde ɗo kañe ko fayi warde nenno aduna e kulle tettan ko ƴaɓɓi kañe ko woodi kañe to yahata to o hunde ko wayi ko wona ɗum ƴeewete hoto ɗum jippoy to hoto ɗum jaaƴoy to to ɗum iwito ƴaɓɓiki andama e to ɗum woni hannde ɗo eɗen anndi e to ɗum sakkitirto to hoɗum ɗum rimata ɗum yimɓe kaani ƴewde ɓe ɓileni ɗum kaani ƴewde cakkite majjum ko ɗum wonanta en so tawi wonanta en ana bonnana en ɗum mana ko meɗen ana bonnana en diina meɗen ana bonna en hoolare meɗen mi wawa wiide mbiɗo hawi suɓade ɗum sabi juuɗe makketaka ko ɓiɓɓe leydi kawri hen fof ɗum woni moƴƴata ka ɓiɓɓe leydi ɓe tinnoɓe kawra union ɓiɓɓe leydi kamɓe du ɓiɓɓe leydi homɓeteɓe kawra ɓiɓɓe leydi o ɓe kawrata laamiɓe hen ɓe kamɓe darata kawral kamɓe mbawi hawrindinde yimɓe ɓe kamɓe laamiɓe ɓe saabu neɗɗo fuu landete ko durata laamiɓe leydi ɓe kamɓe landete e leydi ndi hande e janggo kamɓe landete nden so kamɓe landete kamɓe daroto e majjum yalla kawral am waɗa ɓiɓɓe leydi ndi kawra koɓe cuuɓi fu ɗum woni moƴƴere leydi ndi ɗum ni mbawa wiide ɓiɓɓe leydi ndi ok d' accord famama san aywa e gartal ga Hammadou e balɗe ƴaɓɓiɗe jonɗe e jii e ɓiɓɓe leydi Mali jaati e Nations Unies to jeddi naati hakkude mumen ministre meɗen kumaniɗo affaire leydi meɗen affaire étrangére tawti
keƴƴaɗo malien goɗɗo ana tawano Nations Unies to aɗa wiya Aminata Dicko aywa haalaji makko e haalaji ministre des affaires étrangères meɗen haalaji mabɓe poɗodiri par ce que ko ministre men affaires étrangères wi ko kañi ɗi o haali to ɗi ɗi jaada e lawol goto aywa ko ɗum joguiɗa e fewtude e ɓiɓɓe Mali par ce que ɗum ke en ene malien to jaaɗen to e hoɓɓe noon heddiɓe jotto ana daara en aywa ko ɗum joguiɗa e fewtude ka haala Allah haala ka mi nani haala ka jaati mi hooran ko jiimi hen bon min ka mi yii ɗum wona ko weeli kam sanne sabi Aminata Dicko mo ɓi malien kanko ministre o ɗum mo ɓi malien no bo en kana yaade tawde dow yeeso aduna eɗen jeddidire eɗen gaddano enne faami ko wowno ministre kañum wowi yaade la société civile bon mi yaayi meeɗa yiide ɗum hono ko ɗum waɗi le Mali joni ko mi meeɗa yiide hono muɗum e minka jonka minka ko mbiyammi tam en fof en ɓiɓɓe leydi wotirno en fof en sago goto no Aminata Dicko ko haaloy ko ɓinguel adama hon fof gonga muɗum no ko haali ko e kayen ko Mali ministre du Mali haali ko bo haalaji mabɓe ɗi jiidayi nga minka ko darrami ɓi leydi fou en fof tinɗen narde damgal gotal jaltiɗen damgal gotal sabi kawral ɗum hono mum wala joni ko ɗum waɗi ko hollitan aduna o fou honno est ce que eɗen paamiri salla ɓiɓɓe leydi ndi est ce que ɓe paamiri est ce que ɓe hakkille goto laamiɓe en ɓe hono ɓe gurdi e meɗe ɗum ɗo hollitoyto caggal leydi ɓinguel ara men jeeɗaɓe kala so nangodiri tan goɗɗo wawa nadde hakkude meɗen bo ɗum ko hollitita tan ley faman min serugol meɗen waddi ɗum serugol meɗen waddi ɗum min ka ko darrami ɓi Mali fou tinɗen jokken caggal laamu meɗen jokken caggal transition garɗo joni o jokke makko par ce que ɓi adama laamiɗoma kañum wawi biltude kunku maɗa kañum wawi jiiɓudema du so tawi hon fan wawno jittude hoore mum en jiiɓata ko ɗo jottiɗen hande ɗo so wiyama leydi fou jama fou so hawri so laati leydi so jama joni so won ardiɓe leydi fou kañum kani darnade haalaji muɗum min ka ley faman ɗum jiimi hen aywa monsieur Macky Tall aywa bisimilla on ko mbawɗa ɓeydude kabaru affaire ministre des affaires étrangères kañe Aminata Dicko ko wona ko mbawa ɓeydude sona tafuɗo hoore mum fof kañƴe watta goɗɗo tafa so laato mbuɗu aɗa andi mbuɗu ñilande kalisi ñamde fundi tafuɗo hoore mum fof kañƴe watta nden noon sa tafi hoorema waɗi hoorema kañƴe mi waɗi hooren kañƴe mi anda yella ñingi hoto woni ɗo on heddi dow hakkude kaal ƴeewo golle o ɓeɗo wayni ɓen ha gatta résultat haala yo cafalmo ko yaltata so yalti woɓɓe kettinto so anda haala ka fof ko rimata an kalɗo o kay ko haala ka witti yo kamɓe ɗiɗon kamɓe kalɓe mani watta résultat haala mabɓe ka kamɓe mari ƴeewata ka ko ɓiɓɓe mani darete tan yo lanɗo ɓangi gonga lanɗo faabo mani d' accord fa hande en keddoto e ley laamu o et surtout kaɓare élection ngaji ɗi voté ɗo ɓe kaali haala muɗum aywa on miili voté ɗiɓe mbi kande garoy ɗi est ce que calendrier muɗum mbiɗan ɓe anni wadde ɗum respecté la noddan woy joguiɗo e fewdede laamu o kabaru voté ji garoɓe ɗi bon laamu o ko mbawmi wiide laamu o tan kam ɓinguel adama konngol mano ɓi adama wona ko kalta ko tan sa a haali tan yimɓe nani konngol ngol ka yalti jonka ko heddi ko gaɗa ɗum darete joni no mbino ɓe tinno tan laamu o mo daro e darde makko kono o wiiri fof waɗiri élection o ni mo waɗa élection o tawe omo laaɓi tawi omo laaɓi so waɗama fa laaɓi jiiɓugol ngol haɓogo duggugo fuu ɓuytoto saabi jambi ɗi keewi e leydi ndi so jambi keewi toñague heewi e leydi fuu jam warta e muɗum bo hono jang heɓirte e leydi ndi sona élection o waɗe organisé fa gasa min ka ko mbawmi wiide ɓe tan élection no ɓe mbirno ɓe tinno ɓe gaɗama fa o gasa so élection o gasi tan ko darten ko heɓete so Allah jaaɓi aywa Macky Tall en gartal e fa hande dow laamu o ɗon e laamima hakkude ɓe ay koɓe laami e walde hande noyi taw ɗon rafi ndenago ene mbawi ɗon ko ɓuyti hen na ko ɗon ko ɓeydi hen Macky Tall laamiɓe hande ɓe ndenago leydi ndi ndenno ndenago leydi eɗen pawa dow Allah eɗen darta ɗum ndenago
lamɗo kulle ɗe ko neleteno masiboji ɗi yo kulle koddiroje ka ɓinguel adama yo dabere ɓe leydi ndi ko jihi kañum e ko haala kañum e ko hakkillaji muɗo kokki o leydi ndi kani leydi bonnude sabu probléme mawni ka probléme o lamɗo wawi umnude solution ɓinguel alsidama kay wala caggal du'a alsidama ko to sawol kaɓo ɗum muɗum e du'a o neno du'a wawi ittude probléme mo joguiɗen o wona laamu wona population o en fuu en sago woto laamiɓe laamaɓe ɓe fof en jiiɗi jawwara ka jam e junngo Allah iwata eɗen kani darude Allah kebbinen du'a uji payɗinen towangeji hakkeji gonɗi e hakkudeji men ɗi e hakke gondal ko nakku men ko ɗum wawi timminde e sadakaji ɗum wawi timminde probléme o gonɗo e men o aywa monsieur Siang bon joni ley haɓo ngo salla wonko ɓoyti he mbiɗana wana bon haɓo ngo eɗen mbawi wiide wonko ɓoyti he wonko ɓoyti haɓo ngo par ce que ila transition o ka wari bon vraiment nden e nanan gelle kelama bon gelle kelama kanŋaji kelama bon vraiment min ka ko tekimi jaati ka ɗi ka panɗiti sanne ngendi helama mi wayri nande ɗum ngendi sumama mi wayri nande ɗum e kañe kandu helama mi wayri nande ɗum bon donc miɗo wawi wiide tawi ɓe gaɗa progressé e ɓe golli min ka fa hande miɗo ko mbawmi wiide tam mi yettanɓe saabi masiba ngendi heɓɓuri fuu hele duppe e so ɗum ɓoytike haɓo fuɗɗata ñande wotere timmata ñande wotere seeɗno ayi surtout haɓo ngo gonɗen mum ngo wona haɓo yaafugo so ngo haɓo joni tawe hon fuu feere mo woni pewtodiren kaɓe tede en tilike mum ɓooyi saabi ɓiɓɓe leydi nde hoore mum kañum gaddidira a faami bon kañum laamu o wawa warde fewte o e o ana kaɓa homo garta so mbiya fa gaɗa ɗum ɗo muɗum ana tiiɗi sanne quoi ana yi fa hande min ka ko mbiyammitam ɓimali fuu renta e laamu o faabo ɗum wona jommal fal tan wawi haɓo ɓiɓɓe leydi ndi enen gonɓe ley mali fuu kala ko yi ko maati ko faamayi ana wawi wadde laamu o informé par ce que haɓo information ɗo an jogui hen darde mawni sanne bon ko mbawmi wiide tam vraiment haɓo ngo wonko ɓuyti e maggo sanne ga ɓi adama kala nokku ɗo gonɗa ɗo so ɗo ɓuuɓay tan a miila aduna fof ana wuuli na wana enen ka tomin to ɓuuɓay de laamu mutti ɓuuɓay hande ɓuuɓay janggo nga eɗen mbawi saabi to nante gelle kelama to wona no laamu mutti nga wona heddere banggue hon fu ɗo wordi ɗon ayi nga fa hande yimɓe ane mbiya haɓo ngo wari fa dow centre ngo wari yaadi nga ko heewi ɗum ɓuytike e maggo par ce que ɓe gari ɓe tawi haɓo ngo dow centre bon ko mbawmi wi tam ɓe golli fa hande ɓe tinno ɓiɓɓe leydi ɓe fuu tinno nanguidira e ƴeewe mballen laamu o saabi goto wawa gollude sen fuu so e maati tan ko matɗa fuu so a waɗi informé laamu o tan laamu heɓanno gollira kayen dow inchallah somi faami haalama en kawtan kokkodira e laamu o juuɗe golliden e laamu o leydi ndi o leydi meɗen ɗen koye laatto hoɓɓe sana leydi meɗen ko ñagotoɗen Allah fuu no jaam e deeƴel wawi wartede e leydi meɗen eɗen kala haala développement wala caggal jaam voilà ille ko ñagotoɗen Allah foof ko jaam ɗo ko laamu ko meɗen ɓeɗo wawde darnade leydi ndi aywa makkitala haala projet ji e ɗoni hana kabaru balligu e cuɓɓatto caggal seeɗa kabaru balligu no wisiɗo mawɗo nde wawiri darnirde aywa en jiile ko sakti joni ɗo projet ngaji gollidoji e France fo en jii laamu o wi ɓe darna golle aywa est ce que ɗum laatata ko ɗumani seeɗa est ce que watta joué e dow ɓiɓɓe leydi Mali ndi laamu o kañum e France mbiɗa projet misiide en so en payi projet goɗɗo iwonowo e goɗɗo fa wara walla en kala en walla en projet sa nani projet tan honono enen fulɓe ko andirɗen ko yo kawrital honno jeunesse kulare kañum e jeunesse cagbolawru bunnoɓe noon ɗiɓi kawrintinde sappo ɗiɓi kawrintinde soɓe gaɗa somɓe kokɓe balla neɗɗo ɗum woni projet ka projet ma so fayi e neɗɗo goɗɗo so wallayi ma a bildaki ɗum a bildaki neɗɗo fof wallata neɗɗo sana dow nafa muɗum o ana wawi tawi dow jawdi ana wawi tawi dow hakkille fa heede e hakkille maɗa
nen ɓuri fu ko ɓuri fu bonde ɗum fu on hakkille o ɓuri fu balli ɓuri bonde mi hokkete jawdi fami heeɗa e hakkille maɗa ɗum woni mi hokkete jawdi fami heeɗa e jimako maɗa nenno o projet ɗi projet ngaji kay ɗi gana projet ngaji balliku ɗi projet ngaji halka moyno projet ka mo suuɗu baba mbaɗi yiɗi kaani waɗude som kawrinen paɗi jamen kawrinen mbalden mo wala ɗum woni projet Allah walla en sabu Allah jarri mballodiri ɗum mbawa wiide ayo monsieur Sem mbiɗa kabaru projet Mali wi France no projet ngaji fuɗɗi France waɗayno financé naɗi France wimo ɗum natata fo Mali wi ɓe darna golle sur le champ aywa o le haala projet balligu sa daari projet ɗiɗo taw projet ngaji yokaji gonto ñiɓuno yimɓe misideji gaɗo investir e banggue goɗɗo ɗon ko mbimi sa on ko mbawɗa haalde e dow muɗum bon leymu bon ko mbawmi haalde hen tam e projet ngaji ɗi Mali ka so gonga kamɓe France ɓe pamarayi bon ko France witti ko e kañum minen projet ngaji ɗi min darta ɗi minen min jiita hen tiiɗalla daaro miside wona France darata projet so nani France ana waɗa projet financé fou ɗi projet ngaji muɗum yo feereno e nga so leydi so kawral wala fof ko gasata toujours dow kawral ngal wartata a faami so enen français en pamiri en fof en keɓan nafa français heɓan nafa enen keɓan nafa aduna yo nafa tan koy aduna yo nafa tan no wona France wona goɗɗo kase fuu nafa tan no bon ko waɗi so Mali wi France ya nafa woni koyen keɓa hen sen keeɓi hen nafa en mbiyata ɓe jaa na wana bon donc ɗum tiiɗalla muɗum min ka ko Mali wi France ya ko mi yiya hen tiiɗalla projet ngaji kewɗi ana goodi e aduna o ko wona France tan ONG ngaji ana keewi ko mbawi wallude e yimɓe kabaru misideji a faami bon ɗi hon fuu somin joni sa yi min kaali ɗum fuu yo appel solennel no famin keɓa kala o noru mum toɓɓi hen ɓinguel adama won o anduɗa won goɗɗo du o andi sababu fanɗa a faami so won anduɗo sababu muɗum nomin keɓira miside nde minen ka ɗum min darata a faami projet ngaji darnoji misideji ana goodi voilà e ko Mali du e France ko vraiment ɗum mettay kam aywa makkital wakkati mo kokkoɗen o ke wakkati o hewti aywa bisimilla kongo ngol joguiɗa e fewtude e ɓiɓɓe Mali fof no jamɓe deƴere wawi wartande e leydi meɗen ndi konngol ngol joguima alhamdoulillahi rabbil alamin kono laamɗo mumɓe so kawritinɓe ɗo e laamɗo won kawrital waɗa sun baba cabbo on kunari fof ko hawra kañum e jañolol Mali fof hawa so rokkiɓe fulɓe ene ko mbawa wiide tan fulɓe ɓe yimoɓe daroɓe pina sukaɓe sabu du sukaɓe enen sukaɓe ɓe aduna développé yahata caggal suka anani mawɗo ana haaɓa suka wallata koy kañum ka jaaɗuma sukaɓe ɓe immoɓe paama aduna no yarata ni kadi ɓe keeɗa hen sera so hunde aduna ana yaara so a heeɗi hen sera ta heeɗen sera honno keedire sera ɓe tinno ɓe go jaajin hakkille maɓɓe ɗo ɓe goni fuu ɓe ɓanga kadi ɓe ƴeewa ɗo hannde ɗon gonmi wona ɗon wona nokku fulɓe ɓe tinnoɗe wuuro ɓe tabita ɓe ndaara moƴƴinde e ɗo ɓe goni ɗo ɗum watta so ɗo ɓe kasindini moƴƴo ko ndaa ɓe moƴƴina ɓe tinno tawiɗo ɗum ngol fof moƴƴinoɓe ɓe tinnoduɓe darano leñol sanne sanne sabu yidde leñol muɗum yo moƴƴere mawde sanne e imana ko ɗum te yidde suudu baba pulaako o eno meɗe nodda ɓiɓe fulɓe fof ɓe tinnoɓe nangodira kamɓe fulɓe dukase ɓe tinnoɓe nangodira fa ɓuri kaddi fof wala mbiɗa duwono fulɓe mbiɗa duwono ɓiɓɓe Mali fuu assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh monsieur Amadou bisimilla haalama eywa mi jawtan on fuu mi jawtan suudu télé Pinal e mi jawtan on sanne sanne ha addi jowtali e ko mbawmi wiide ɓiɓɓe leydi tan e ɓiɓɓe pulɓe fuu tinnoɗen kawren sabi Mali yo leydi meɗen no wala fuu ɗo keɓeten aduna o ko ɓuran en Mali wala fuu ɗo mbawɗen yaade ɗum ko ɓuuri Mali hono gatten so keɗdoɗen e ley suudu meɗen e suudu baba meɗen e jaam darten noon gaɗen noon e tinnoɗen fa hande e muñodiren gadden ittiden jokken caggal laamu odu on jewtama sanne d'accord aywa min beltike en sanne e onoɓe min noddi so noti ɗo min beltike e notango noddango ɗole bandiraɓe ɗo ɗo kaddeten e yewtere meɗen hande de mbiya Allah hollu en altinere warore e yeeso meɗen jafoɗon jarno bay bay a lendi